woro woro o aduna ndaw ko muusi hulɓini aduna ñiɓaki koko ɓaari e teɓarodde mum tiiɗani ñande alkamis 5 août 2021 o subaka bonɗo Fuuta fini toro laawo halayɓe booso e damga janar Fuuta fof finni o kabaru bonɗo cariɗo Abdoulaye Elimane Dia ne rutti ɓernde ne fiɓa haqqille ne fifta koyɗe jaaɗi ɓandu moyni gorko laaɓɗo reedu paabotonoɗo miskineɓe yeehi kalajo a funti min neke gonoɗa koye waynade kono Cheikh Oumar aɗa resde min kalajo kaltannoɗo miskineɓe kalima kalajo kaldannoɗo e laamu ko nafata Fuuta yeehi kalajo kaltannoɗo ko kali hakkude maaje e ɓamtare yeehi kalajo yeehiɗo gartal ala kalajo suudima lappi leydi kono kadi leydi suddima teddugal yongo ñiiwo suddare leñol ngendi yanke barannoɗo saabu Allah golle ma jawti kerol kalajo jangi e cukaagu mum Abdoulaye jangi e cagatagal mum e yontama a golli nafoore kalajo addi ƴellitare leñol PDG Holding Capital joom Kofia Imo joom Elija golle kalajo layi e kala leyɗele aduna no denerol kalajo o lekki fuɗi waɗi piindi ha berem refi batti yaynade kono hoddiro jaɓani ndeke ko seeɗa wonno kalajo gollima yeehi nala leli hoore foore ina wondi e yurmede rahmani ceerno Cheikh Oumar ceerno Basiru a yarama giɗo ma Allah ne seedi a waasi karesira mo meeɗade ruttade caggal e kala wolde ma a dañi sunare nde Cheikh Oumar dañño nde Alpha Oumar ceerno Bayla wirni ceerno Cheikh duwo Allah jaabo e barketane Cheikh Oumar Fuutiw yo nelaɗo won jaatiga Abdoulaye ma to aljannaji jarebi saaho muñ saha o ma saaho inde kalajo ma sakto e kala e saha sabu kalajo sahi saha mum jaɓani sahede e saha mum gelongal baro gorko ma añam gole saare Hamjaru Baba gorko mo doro yo ɓulli laaɓɗi laɓɓini pittaɗi yo Allah yurmo Abdoulaye Elimane Dia kalajo. C'est nous qui devons faire nos pays, c'est nous qui devons faire l'Afrique et le Sénégal. Au lieu de travailler pour une multinationale, à la faire gagner de l'argent, pour maîtriser notre économie, à mon avis, il nous faut qu'on prenne nos destins en main.